assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mone mon foof salminama e inde kono kadi manama e yettode sikke ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko wela eɗo wela ende wela ene welira gam humnude aadi amene moon e kala subaka altine ha aljuma ko nde yewtere walla mbiyen ko hemnude on nde yewtere witende revue des titres woni ko sifa e kelle gadane jandeji leydi men joni joni koye jandeji men paɗen. hande ko alkamisa ina woni sappo e jeegom lewru witende novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati jeyde leydi men e oɗo subaka hande ko ɓuuri hen ko hewde garti koye jillu faggudu ganduɗa ngo mo leydi ndi équipe muɗum kala gouvernement ji ina tawe e nder leydi ndi ha tengti toon to banggue diwan hakkudejo woni diwan Kaolack ko ɗum saabi puɗɗorɗen hande ko jeyde Sud Quotidien nden jeyde wi ne wayno ko on programme mo ganduɗa ko cowndir to banggue faggudu woni développement on ɗon région de Kaolack mo leydi Macky Sall hunanima on ɗon diwan ko tolni e ujunere milliard e halis CFA woni ko jeynenkoɓe mbi hanki e guddirgol on ɗon conseil présidentiel délocalisé toon on ɗon salle keɓan walla jaɓɓornoɗo ko yuti e gonɗon batu jagorɗe kam e hooreji leydi wondude e hooreji jagorɗe muɗum jeyde Dakar Presse e oɗo subaka arti hen wi kon conseil présidentiel territorialisé mbi tan ko Kaolack kam ne heeɓi limore muɗum manam Kaolack heeɓi gueɗu muɗum e ɗin kunoje ɗe ganduɗa ɗe walla e ɗen podoje ɗe ganduɗa ɗe mo leydi ndi fotni ɗum on ɗon diwan ɓe kolliti wonde kadi ko ngol lawol o hokki ɓen Kaolack naaɓe kadi ha joni koyɗol walla ko koyɗi walla ko migie ko nandi hen beele ene mbawa tigui gollade no hannirta ni ha tengti ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni leader uji politique ɓe ganduɗa ɓe jeeya koye pouvoir noon jeyanenkoɓe mbi konngol ɗini jaaji e hello mabɓe tati e nder nden jayde Dakar Presse jayde la dépêche républicaine non nde wiite ndene dawri hande ko yetti on ɗon conseil présidentiel délocalisé toon to Kaolack ɓe mbi ko Kaolack heeɓi tamande muɗum nde ujunere milliard e halis CFA ɗum ɗon noon ko maw leydi ndi habri ɗum hanki e nder on ɗon programme mo ganduɗa ko investissement prioritaire manam tan ɗen eɓɓoje ɗe ganduɗa ɗe ko eɓɓoje jojjuɗi copré ɗe tolnimi ujunere milliard e halis CFA ɗum ko gam développement woni ko yetti ha jane ɓamtare on ɗon diwan Kaolack diwan hakkudejo leydi men Sénégal jayde l'observateur ari e ɗen copreje kono ko copreje goɗɗi ɓe mbaɗi ko losko ɓe mbaɗi ko namdal kadi ɓe mbi holto fayi ɗin milliard uji ɗi ganduɗa ɗi inana mbaɗe kala e saaha e nder celle ɓalli leydi Sénégal walla mbiyene cafrirɗe ɗe ɓe kollitti wonde tan ina wayno ɗum foof e wayde noon ko laamu ngu waɗata junggo e jiifane yaltine kala ina hokka ɗen gollorɗe cellal haɗata caɗele mawɗe ene teska e fanno guila hesɗitinde ɗen kaɓirɗe kono kadi e ustude fereji jobdi ndi woni paiement ko fate banggue ɓe ganduɗa kañumen goni safrotoɓeɓe fannuji kewɗi ene tawe e nder ɗen caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina tawe e nder cellal ɓalli leydi Sénégal saabi noon jeyanenkoɓe dawri ko namdal mbi holtan to fayi ɗin milliard uji ɗi ganduɗa ɗi laamu ngu ina yaltina kala e saaha ɗin ko guuɗi ina jaaji e hello tati e nder nden jayde l'observateur jayde enquête ari koye dawrugol nden waɗi ko namdal e oɗo subaka hande ɓe mbi tan ko ɗen piyanɗe gaɓɓule gummortoɗe ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko alliance pour la république tawi payi koye Amadou Ba jeyanenkoɓe mbi ko holtan ko woni e juude e oɗo saaha ɓen ɓe ganduɗa ko APR jeyanenkoɓe mbi daw kawisaji Allah nde tawno kamɓe kala ndendi miijo e fandare anniye kono noon hande o ko yimɓe Amadou Ba wonɓe nder APR kañumen tigui cuuti konnguɗi ƴagguɗi walla ni konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko ɗi pewani fewde e makko ɗum saabi noon jeyanenkoɓe mbi beele wona mettinɓe walla witeɓe ha joni koɓe frustré ko nandi hen walla yiɗɓe teskede ko hani e ɗin fannuji kala jeyanenkoɓe ne cifono ene hello tati nder nden jayde witende enquête quotidien jayde la turbine kamne ari koye politique mo ganduɗa woni ɓaaji ñawoje ɓe kolliti wonde tan ko cour justice mbo CEDEAO kamɓe cour suprême jogorɓe haalde ko yetti ko e alhaali Ousmane Sonko ɓe mbi tan ko ɗum sappo e jeeɗiɗi novembre mo ganduɗa ko décisif manam ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma ina wonata wonande Ousmane Sonko ɓe garti onon cour suprême mo ganduɗa ko eriɗo ɓe ganduɗa ɓe ko yo waɗe examiné kono kadi wadde ko witte ko exécuté woni yamirore on ɗon juge Sabassi Faye kono kadi Juan Branco habri wondema arɗo e Dakar aljuma janggo goɗɗum ɗum ɓe mbi ko Sénégal kadi ina wayno ni meeɗano wadde ko wiyete ko ha joni appliqué manam jabde nden yamirore nde cour justice mbo CEDEAO ɓe dokkiri yeeru wonande ñawore nde ɓen ɗon dokkirno gonga mo ganduɗa ko woni hono Karim Wade wonde Khalifa Sall hollirde wonde tan ko Ousmane Sonko ina jogui chance tokose ko yetti ko e kala nde ñawore nde yaltini toon to CEDEAO e ñalawma aljuma hanki o jayde critique e oɗo subaka hande arti koye présidentiel 2024 ɓe mbi tan de ko dernière ligne droite manam wona koye virage battidiɗo balɗe
temedere des tensions ɓe koliti wonde tan ko ɗen balɗe temedere keddiɗe ni ɗin sumgoji 2024 holitama wonde tan ko ɗum tension tigui woni ko teska e oɗo saaha ko konngudi kono kadi ko jirodiral parrainage hay ko nandi hen candidat moni kala ina eto hollirde doole muɗum e sembe muɗum tawi ni on ɗon candidat ne wayno ni fiɓtaki hay yaɓɓude fodde walla ni mbiyen hakke candidat bandum jayde besbi le jour kañum ari koye natal woni portrait mo ganduɗa ko préfet kesso mbo Dakar janankoɓe mbi ko Dakar dañi Chérif ɓe pammini en on ɗon wiyete ko Chérif Mouhamadou Blondé Ndiaye mo ganduɗa ɓe mbi tan jogori wadde exécuté ordre muɗum gadiɗo walla ni addan wadde exécuté ordre hono no robo janankoɓe ne pammini en mbi tan haare makko adidi on ɗon tension padɗomo ko ñalawma janggo o dossier mo ganduɗa o ko dossier mawɗo faadi on ɗon jibinande Thiès ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ɓe jogori huccodirde hannde woni camarade makko to banggue promotion woni Bassirou Diomaye Faye wondude Birane Souleye Diop kono kadi ɓe garti e ko wayno mortal tinen on ɗon bolonde noon ɓe kolliti wonde o jeeya koye ɓesgu jangguinoɓe woni famille d' enseignant ɗo e nder leydi men Sénégal jayde libération yewɗo subaka ari koye oɗo gorkaji mbaɗaɗo placé en garde à vue waɗa déféré oɗo subaka hannde toon to parquet on wiyete ko oustage Oumar Sall ko jangguinowo Alqouranil Karim kono kadi imam ɓe garti holtan ko jeeyi sababu o jagga ɓe kolliti wonde ko on ɗon gorkaji mo duuɓi capanɗe joyyi e goho Oumar Ahmed Sall indema ko timmude kanko waɗa en garde à vue ɗum ko caggal nde o waɗi yaltini wona e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe yadani e ko yewiti tarikh on ɗon tijaniya lawol tijaniya to banggue on ɗon wirdal juma wondude hadratul juma kono kadi e fannuji kewɗi janenkoɓe mbi noon ko bonniɗɗo ko yewti koye on ɗon fannu saabi noon ɓen ɓe ganduɗa ko police leydi Sénégal fayi mo junggo omo risque ene wayno ko heewi wonande e nder dumbirdu leydi ndi jayde stade quotidien ko ɗon guddirten e oɗo subakal commissaire robine men jayndeji ene wayno ɓe gaari koye attaque de Lyon Boulaye Dia Jackson ɓe mbaɗi ko namdal hol jogorɗo wonde point hakkude leydi Sénégal e Soudan ñalawma aset paɗo ɓe garti noon e ko witi ha joni e ɓen ɗiɗo kala joguiɓe formé oɗo saaha Boulaye Dia markowo kala e saaha kono kadi omo ganduɗa ko Nicolas Jackson markuɗo e nder match ɗiɗi ko tolni 4 buts kono kadi ɓe kolliti wonde ko ɗum mo ganduɗa ko attaque kadi ganduɗa ɗi ko paton lamiji goɗɗum ko tawte hen ko Sénégal Soudan du Sud aset paɗo Sadio Mané fayi koye temedere muɗum match hakkude walla manam ni jouande on équipe nationale du Sénégal no gandirɗen ni oɗo saaha kanko 10 mbo Sénégal o fettini Sénégal ko tolni capanɗe jeenayyi e jeenayyi match donc oɗo aset so tawi woni titulaire walla o joui mbiyen jogori tigui waddemo temedere match kono ɗum ɓe garti on ɗon match mo ganduɗa walla ni koko yiti koye galop d' entraînement ko fati banggue on équipe nationale kono kadi ɓe garti on historique woni tarikh on ɗon Sadio Mané goɗɗum ko tawte hen ne wayno ko qualification mondial 2026 jaune am sud on ɗon 5e journée Colombie Brésil ko ɗum choc de feu Argentine Uruguay Lionel Messi contre mo ganduɗa kam woni bite Luis Suarez nodditade ko yewti on ɗon attaque mbo Al Biceleste koɗo uddi ko yewti ko e robino men jayde jewɗo subaka hannde joni joni o paaɗen koye to rogere men wattinide woni fait divers fait divers men hannde koko yewiti ko toɓɓere nde wi gueɗe rendo ɗe ganduɗa kala e saaha ene teske hen ko jayde libération gudditten eɗen gandi jayde ari koye on ɗon oustage biyeteɗo Oumar Ahmed Sall mo ganduɗa ko gorka jaro e duuɓi capanɗe joyyi imam kono kadi jangguino Alqouranil Karim kañum oɗo saaha hannde waɗa placé sous mandat de dépôt mo risque waɗede présenté procureur tene kadi so tawi ɗum laatima ene gasa o ɓennine toon to kaso ɗum ɗon noon holko saabi ɗum janen koɓe ne pamminen wonde ko plainte mo ganduɗa o ko deggodirɗo ummorade ko yewti ko e ɓen ɗon almuɓe Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ɓe ganduɗa ɓe beelaka ɗin konngudi makko e ko yaltine ko fati e banggue wirdal juma kono kadi e hadratul juma hani e ko tidianenkoɓe mbaɗate kala e saaha ɗum ɗo noon woni koɓe jonnani caggal nde o sunno konngudi walla ni biyoje ɗe ganduɗa ɗe ko jaadani e ko yetti ko e l'islam kono kadi notaki ngol lawol tijaniya ɗum jeeyi sababu noon oɗon gorkajo o waɗa arrêté kono noon o haali e nder oɗon PV e yesso enquêteur ɗi o wi wondene konngudi makko ɗi koko nanira no leloraki manam no wirini eno famirani wona gotum no wayi wade foof diine ko ɗum hunde wande sacré tene kadi ɗen mbiya laabi ɗi ne kewi kono kanji foof ɗi nawata en koto jomiraɗo joom baɗe bawɗo ko beetol juuti foof anduɓe ne mbiya joftata koye amada ɗum noon mbiɗa sikki koɓe mbiyata ko sohlani ni kene wiye lakum diine kum waliya diine nde tawno yimɓe foof ko rewoɓe diine l'islam mbiɗa sikkine leydi men Sénégal ko leydi ndi ganduɗa ndi ko leydi tarih kono noon tawra kono noon kadi jogori mayrude mbiɗa
sikki e on tuma noon moni fof ne foti rewde ko rewi ko jaɓa ko jaɓi ko gonɗini ko e on ɗon tuma acca goɗɗo wawa wadde ko yiɗi ko wadde ko critique e nder diine l'islam ne wayno ko hokkude sembe ɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe ɓe gona l'islamiyankoɓe bonnitoɓe diine kala e saaha so tawi neɗɗo ko murid ko tijani ko layen ko manam ko qadiriyanke walla ko wawi wonde foof e gueɗe ɗe en tout cas ɓaɗo kanko o wi tan ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mbe sikki ɗum noon tan ene foti yonde kala julɗo o heddi nan ko goto fof ko gonɗini goto fof aussi to andi walla to sikki wondene ko ɗon woni ɗo fewi ɗo yo jaggu ɗon nangto ɗon moƴƴina ɗon wasa bonnude ko goɗɗo o jogui ko ɗum woni lawol Sénégal ko leydi diine nam ko leydi ndi ganduɗa ndi ko leydi tarihiyankoɓe ko leydi mbiyen laabi ɗum jiɗɗen wiide wadde so tawi goto e meɗen ummima ene bonnita ko goɗɗo o wone wadde ko walla ko goɗɗo o wone rewde ko walla lawol goɗɗo o mbiɗa sikki ɗum ne kadi aussi ne jibine caɗele no fewi surtout vis-à-vis walla mbiyani jiyanɗe ɓe ganduɗa ɓe ko woɓɓe wiyoɓe wonde e diine o manam diine o ko ni walla diine o ko dani woni ko pulaar wiyata ko tan Allah ne haɓay tenoɓe ne kaɓay koye mumen te ɗum fotano wonde nde tawno so tawi Allah ne haɓay mon kam ete rentude beele wawatata jurum wooda kono so tawi Allah ne haɓay mon onon tenoɓe kadi oɗon tenoɓe kadi aussi oɗon duto oɗon kaɓay koye moɗon firti jiɗɗon ko pusgu e cargu walla dokkon woɓɓe ko kaali ɗum noon mbiɗa sikki goto foof ne foti artirde hakkille muɗum anda aussi diine l'islam o ko jomiraɗo joom baɗe bawɗo jeeyi laabi ɗi aussi won ko gardi ɗo hay so tawi en jarani on banggue kono kam ko ɗum erago mbatten subaka hande o moni foof emen anduɓeɓe eɓe gandaɓe rewɓeɓe e rewaɓe foof yo gandu tan no kaldi e kala e saaha nde gone haalde plateau ji ɗi surtout woto beelemma plateau heeɓe ha mbaɗa débordé woto beelemma aussi hutba rewe ha mbaɗa débordé natoya e lawol janagol aɗa bonnidde lawol tawi jomumen ndewi ko l'islam ne wayno ko bonnidde an ko gonɗa ko ɗum noon mbeɗa sikki wona hunde yonde e leydi wandi no Sénégal witende ko 95% des musulmans ko ɗi konngudi guddirten e roɓine men jaydeji oɗo subaka hande adi men e moɗon ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi aljuma en jarnat Djiby Dieng to banggue caméra montage ko Ali Fall yo Allah hokki en alkamisa moƴƴo malaɗo.